Sudu Baba. Assalamu alaikum ndaroɓe Full TV on calminama on juurama min ko mbiremi tati tati gongarimta artiste chanteur compositeur jeyami ko Dabo région Kolda. Bon ko mbawmi haalde Sudu Baba yo fulɓe ɓe kala pullo ɗo wawi wonde yoɓe pat ɗum ɓe padir ɗum e doole kadi ko waɗi mi motivé ɓay komi ɓiɗɗo pullo so ɓiɗɗo pullo ari wino faala ko ɓamtata pulagu ko ɓamtata leñol mo faalama ɗum wadde taw min ɗon miɗo pari quoi kala pulagu kala ko jarani pulagu ko fota waɗanede ɗi jaranimi ko ɓuuri ko heewi quoi vraiment ko mbiyatmi fansi jiɗi yoɓe pat tati tati gongarinta e Sudu Baba ɓena keɓa surprise ɗi ganduɗa ɗiɓe padirano e min ɗiɓe cikkano e min inchallahu rabbi ko welantaɓe ko welanta fulɓe foof yoɓe mbat abonné e Full TV yoɓe mbat partagé ɓe mbaɗa commentaire ko moƴƴi quoi vraiment Sudu Baba c'est pour bientôt inchallahu rabbi